ha yiu se ha gwan nan ni nan de fedde ay ko men jewtu kan ha men daro idum wo jani hay mo jani hay suka be be nan na be nan na ka be ray nan dan hay balli bi hay kuma o na go hum hay de sangal tay o na go hum tawoy ko dum tan ko men bokku dum fereng sabu na woda ko woni ada tawa ko na awalli ngabbo da ko buri mo ide himala.